eyi te kirto on kadi en gonde mum oɗo mo gonɗen ɗo o hirsata so Allah jaaɓi ko wona ɗum ko oɗo jiyal Allah mo gonɗen en gonde makko en gandama ko kange kanne mo ganda en ganda ɗum ƴettode godani Allah oɗon jogui ɗal ngal keerigal to Allah e nala ɗum seeren ɓe fof kanko ballanno seere fof kanko ballanno min kam mi haalnama hen mi hollama hen fof mi haalnama ƴettode godani Allah oɗo ceerno hitande jangtowol wasiya ceerno e dental ngal hawre ladial inde haalate ngon batu ɓe tawtara ngon batu eywa ɓe mbi ceerno wi dannago heblo seere mum ko ceerno sen hamme baba totti ceerno Abdourahim Talla ko hemno ceerno Baro o totti ceerno Abdoul Mansour ko hemno ceerno Alhaji Ousmane Thiam ceerno Alhaji Bali totti ceerno Cheikh Oumar Thiam mawnu ceerno Bachir o amma ko hemno Allah nala ɗum totti ceerno Ahmad Tidiane makko ni ñande ɗo wi o deƴi jangtowol ngol ko andi koko winda ceerno Ahmad Tidiane jogino kayitaji ɗi Ahmad Tidiane Fasen o deƴi ha joto o wi wasi o dental ngo andina dental ngal noon dañi miñiraɗo dañi maccuɗo dañi maccuɗo hay laabi tati kala haaju ɗum kollon son ko o daranto on hen o wi son dañi kadi haaju faade Allah kollimo o du'an to so du'ima Allah jaaboto eyyi ɗum kadi ñande hen gol jangtowol haalama seeɗa ɗum kadi min kam ko ceedimi hen Allah hoddiri wonani hitande walla duuɓi ɗiɗi hokkere waɗi ɗo en feewi Madina hoora yorna toɓani hoora yarna toɓani tataɓomol hawle ceerno Mansour ari ɗo horde yimɓeɓe wirdude mumen an iddoyde mumen juula subaka wirda ceerno Mansour hay goto yalto jamaa yimɓe daari o mo yiiɗi hande barke noon e konngol ceerno haalno e jiyaɗo Allah o ceerno wino sen dañi haaju paaɗo e Allah yo jiyaɗo Allah du'an so du'imi Allah koko jaɓata jeeya keɓle ngal en juɗɗiɗo en on saaha ko berɗe juulete toon iidi watte toon fof watte ko yarnate ko fof toon waɗaytena joni noon Allah hoddiri min keɓli ga min dara gaade min kooti min payi iidi ɓe ngari kamɓe seeren ɓe fof ɓe ngari ɓe mbi ceerno Mansour yo juulno ceerno Mansour ala juulnani ceerno Ousmane Thiam yo juulno wi ala juulnani ceerno Mansour wi o tampini koye mon enen hannde gandi ko barke norade konngol ceerno ngol ceerno wino en koye jiyaɗo Allah ko ɗum gandi en barke norade ceerno jangga an juulnata ɓe porsimo o juulni silmina khutba waɗa waɗi wudere nde andi waklito o wenciti wudere nde ni o wenciti ɗo asma rugi ha leydi ndi dilli ummade min ɗon fof min kawri koye wameji ɗe ngara ñande min ñalli koye juma ɗo min ñalli tawi kadi ne letruji e nele ina ngara e ceerno hakkere waɗi tompere waɗi yo du'o toɓa ngo yorodi bal tati ina toɓa jamma e ñalawma ha kadi yimɓe batti kadi wiide ceerno ñaagui ɗo yo toɓa ngo darta ɗum kadi waɗi ɗo e seedade amen gongol ngol ko nde caggal ceerno yeehi ko Allah hoddiri kadi kamɓe mawɓe dental ngal pop ɓe ndellodiri Dakar on golleɓe Allah holli yamiri cewata ɓe jamira yoɓe gollu ɓe golliɗo yontere ha timmi guila e sayfiyaji hisbare ene sirkeji Qur'ana ha ɓe gayni mataw ñande du'etende hawre ceerno Amadou Boyinaji ari toon ɓe mbi joni on ko mawɗo mabɓe jaaɓe teddindir ɗum du'a o ɓe jeehi kamɓe pop ɓe payi galle jahde mum calmin ɗum e juuɗe ɗum ɓe gari ko wer ko ceerno Hamadou jangti ko jamirɗa min ko eywa Allah hoddiri min mbaɗi min gayni joni noon min jiiɗi ko du'anɗa en ceerno wiɓe walla jiiɗi mi haalana du'o to Allah jaɓa ɓe mbi aha wiyo ceerno Ahmad Tidiane yo du'o ceerno Tidiane du'i ñande baɗu ngu ko wona ɗum ko daka ɓennuɗo ceerno wino kam en gurnam mum eywa yo seeɗa ɓe kaal hen yo kaal hen ceerno Abdourahmane Banaji en kamɓe goto fof ɗari woti kaal ceerno Amadou Boyinaji kadi haali hen on kam ɓe teski haala mum kadi haali hen ñande ha werte ceerno Tidiane o wi ceerno Tidiane komin ko ayatu min ayatillahi o wi makko wona mere o wi kanko Cheikh Ahmad Tidiane o innira bammakko Mouhamadou wiyete yimmakko ko Aïchata wiyete yimmum Cheikh Tidiane ko Aïchata wiyete bamum ko Mouhamadou wiyete bamum ko Cheikh bamum ko Mouhamadou wiyete yimmum ko Aïchata wiyete o wi ɗum Allah waɗirani ɗum mere ɗum ko gueɗe ceerno alhamdulillah rabbil alamin ceerno kay en gondi ko en ganda
ngam yalla yom moƴƴere yalla joni onanne kadi min beltinimon de min belda min dono on min ko mbatton go joomi somi fini subaka mi heɗaki ɗum taw ayi cangi yan garta ɗo taw mbeɗa fawa ɓeyi pawgal ngal noon ko ñanden ko kura ko kuppi eyyi min heɗaki ceerno somi heɗaki ceerno tan komi tampuɗo min ala ko weltami sona affaire ceerno eyyi banda ceerno ko mbatton hen ko min kille ko min tan mbaɗan toon elle ko min tan mbaɗan toon mbeɗa welti hen min dono on jayima son tini on tinani amin dono on yalla junɗo balɗe moƴƴere battane ɓeyde cellal ɓeyde yaajede holma Allah e nela ɗum barke Cheikh Ahmad Tidiane holma Allah e nela ɗum bisimilla non jarama no feewi Baba Oumar Diallo on mbiyen ceerno Oumar Diallo ɗo e dagal men Sifaw galle makko ene tawe ɗo e funnague jama Sifaw o jeyaɗo Allah moƴƴo sa yimo tan ayi ceerno Saydou ayi dendagal jantagal kala kuuɓal ko jeyaɗo Allah ganduɗa poɗɗo juurede kala subaka enen kala garda mum juurɗen ɗum ñagoɗen duwaw kono kadi eɗen jetta dendagal bandiraɓe jogoɓe kadi yebde kadi ayaw men mo Nangue TV kamɓe kala en jettiɓe en jarniɓe ɓe mbaɗa feere ɓe jeeɓa ayawo tigui rigui mbaɗa kadi abonné e mbaɗa kadi partagé fo inchallahu mawla en jetti dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal eɗen garduno musidɗo no ganduɗa ko Abou Thiam maccuɗo haaji mum nano jarama no fewi Allah sildini sembila no ceerno wasiya ma tan e sukaɓe ma wonɓe toon radio toɓe ene mbaɗa golle tidde gona yamiro ceerno wasiya ma tan cakkiriɗo wasiyam tan ko ɓeyde golle onon alhamdulillahi rabbil alamina du'a ko jaaba tinde e golle he min kam wasiyam ɓuuri tidde koye yonta hande o sukaɓe zamanu enen jettore godi Allah aduna fof nen dirin ara ne wiyen hepta ko men ko Allah waɗi hunde moƴƴere yiɓɓe waɗa yini dogana garan mbiyan tetta ɗum juuɗe ma a foti dada tiiɗa doga bas heftadema kono noon enen joni sukaɓe wuuro ngo jettore godi Allah ko woni ɗo e wuuro he ko sen ballodiri on laaɓi leydi en mbaɗino mawɓe mbaɗanno ni woɓɓe tawata ɗo guesa ceerno non waɗi huuɗo kono noon alhamdulillah ɗum wona nin fof ndi fate yamirore fof donc pelle kalateɗe ɗe fof ndendam wona fedde wotere ñande dawol ceerno taw hay hunde wattake sowona dawol ceerno ko noon wonno adan ñande dawol ceerno bitik udditta hay hunde watta fof ko ceerno tan dawante mbaɗen noon jehen jama kadi juulen birden sen juulani en birdani yiɗɗon waɗi fof e gayenta ɗum noon mbeɗa wasi sukaɓe mi ɗamɗo haata fofof sukaɓe mbeɗa wasiɓe men yo tinno e jama tinno kadi e ɗum e yamirore nde woni yamirore Madina ko jama yamirore ceerno caali ceerno ɗe gueɗe tati sa teddini wadde ɗe a suuroto aduna e lakara suuroto e lakara joni noon alhaali zamanu no wayni no wayli sukaɓe tinnaki goho sukaɓe wonɓe galle ɓe ko ɓen gadimi haaldude mi dugta ɗum ha tampi ceerno kadi haali kadi e haala mum o wi neɗɗo sa wonde ɓiye yahata jama wiɗumi yo yaa jama so salima hollu julɓe so yahani hollu julɓe so holli julɓe e ganda kanko o wona jaaho jama so ma yo waɗe bangge musidɓe ɓurani ɗum ɗum musidɓe ɓuuri ɗum ɓurani tinno ndeten ɗum ɓe jahata jamanu hande ne kewi de nden deke so ɗum waɗi ma berde maɓɓe yajde saabu ɓe jahata jamanu kewi ɗum noon yo Allah dande ene ɗum yo Allah dande ene ɗum Allah dande ene ɗum Allah dande ene ɗum gongol kadi qissa goɗɗo kadi eywa jeeɗal goto wonno ɗo min nanno on qissa kadi jeeɗal goto wonno ɗo no taw perɗo eywa rokka galle o Alassane Thiam en kadi teeti dokki goɗɗo o fewnani mana o fewnani ɓen dokki goɗɗo dokkitima galle o goɗɗo o fewnani eywa kadi dokki kadi goɗɗo wari tan ñalawma goto mo laawi ceerno ɓe dokki kam galleji o teeti ñin dokkami galle ceerno wi rokkiroɓe galleji won hen gonɗo Alassane Thiam tan ummi dari wi min mbeɗa ɗo o wi dokke o galle ceerno min dokkima goho fewnani min dokkima ɗi o fewnani ceerno yeeyi mbimi jeehe dokkemo galle ayi ɗo koye wuuro he goto fof ne jogui dinguirel ngel Allah fittani ɗum so ari o yiyiguel o fofta o foftina so yitani guel o jaggalo woppoɗo kono ñande o yiidigol fof koye dow galle makko aljanna o jooɗi ɗiɗo fof ka fayidaji ko fayidaji ceerno haali ɗum fof nan e wuuro he e wuuro ngone kadi tinoɗen hen no moƴƴi tinoɗen hen e laaɓal meeɗi nder ceerno Saydou Hammate meeɗi nane jewta ne wiya wuuro ngo oɗo diwan mo gonɗen nde ɗo hettere leydi ala annabi garɗo mo juuraki nde eyyi ala waliyu garɗo mo juuraki nde ɗaɓɓude tawi kam jeeyi walta e wala hay Cheikh Oumar ɓe mbi ari waɗi ɗo balɗe 40 halwa balɗe 40 ɗe timmi wi gore umme jehen ɓe mbi mata wona diine pelle ayiyani ɓe hay julɗo goto ala ɗo on mata wona wasifaji balɗe ɗiɗo
on nane wasifaji ɗi mi ala min oy gore ummen je Cheikh Oumar waddama non ɗo ko nokku keɓlaɗan heɓla jomum ara o wi ko ɗo ko heɓlaɗan heɓla jomum ara ɗum noon ko ceerno Alhaji Sayid wonno ceerno Alhaji Sayid en ko gollanno ko yahanno ko fof ko ceerno oɗo yahantuno ko ono Allah rokki en jaggen ha tiiɗa juuɗe ujunnaji wona juuɗe temedere ala ujunnaji juuɗe toppiɗen yamirore makko so en goni e yamirore makko en ɓaɗi fodde ko wi ko waɗi ko yamiri koye jaam tan goneten a yiɗi ɗo motoji autoji joni gonɗe ɗum hen meeɗi dawol yamira ɗo faaba ɗo yimɓe juuli tiiɗa takusan ndindini aywa woodi mawɓe dentale mbi ceerno Tidiane Dahiru wiyanen ceerno yo ñagon en yo Allah newnan julɓe daabaji ko jaari yamirore ceerno Tidiane du'i on sa saretaji ma on jeeɗi tan jiimi e dawle weloji ma anda ko jeeɗi ɗo jeetati aywa yo hande sa ari jama mawɗo hande ɗi motoji ɗi autoji andi o koko jaaba anani ko enen tan gonen tinnaki sen tinnoma ɓurɗo sen tinnima han tinnima ala ko tan kanga toɓɓata e meɗen wona ka tinne ɗen no moƴƴi Allah wallu onon kam wonɓe hen ɓe onon kam jette Allah no fewi kono yettanaɓe Allah kadi ko gonɗo e dow makko gollu l'islam gonɗo saktude oɗo kange e julɓe ne naftoro onon kon ko gonɗo e dow mum yo Allah wallu yo Allah reen onon fof min du ono on tini on tinani amin juuli amin birdi amin du ono on saabu mbalanto ko min jiiɗi hunde nde jiɗɗa sa yina waɗa ɗum tan a weltor adu antu ɗo weltor ɗum noon gandon minen de amin jiiɗe noon min beltani on tinne hen no moƴƴi yo Allah wallu te no rewi lawol tabarakallah no rewi lawol ardiɓe fof golle ne moƴƴi onon fof ko fof min keɗo alhaaliji moɗon min keɗo golle mon min keɗo haalluji mon fof min keɗo hen fof min ñaago Allah junde balɗe moƴƴere battane ñaago Allah kadi e junde en gurdam ceerno men e ɓeɗo sahabaɓe wonduɓe makko ceerno Abdoul Aziz ceerno Ibnu ceerno Hamad Siraji ceerno Hambe Keɓe ɓeɗo nayo ɓe kufani en kange o Cheikh Oumar ni yino deftere Cheikh Tayane wiyete Jawahir al Mani o wi jawahre kange renirte ko gawe o waɗiri mahu o takki hen woni sarhude Jawahir al Mani enenne kange men o ko ɓeɗo kufani en ɓe lomti en hen enen jaaha haajuji men lomti wuro ngo lomti dental ngal lomti aduna fof lomtini en ceerno keɗani en ceerno nder mum e bool fof kamɓe darani en hen ñaagal kamɓe ne junde balle mabɓe horma Allah enɗani yoɓe ɓooy duusude ceerno yoɓe ɓooy wallude ceerno balle enne kadi gurden mabɓe ballodiren mabɓe hen barka Cheikh Ahmed Tidiane on jarama onon kadi on jarama yo Allah udditi yo Allah yañu yo Allah humpito manggu ko jibina faga fof yo Allah waɗ hen barke ceerno e seere mum horma Allah enɗana ɗum ɗo koko du'a koko jaaba kala ko loƴi ɗo ko enen loodi koye men eyi o wino kadi mi nani omo haala o wi kala jiɗɗo bonande ne waɗa e wuuro he o yo hartaki o haalnan julɓe o jampima Allah o jampina Allah joom Cheikh Ahmed Tidiane o jampima julɓe ɗum noon sen laaɓodiren kala men jiɗɗo bonande e wuuro he so wawi yo harta so wawa yo hollu julɓe so hollani jalpima Allah jampina Allah jampina julɓe noon ceerno wi eyi o amma wuyɓe babaɓe ujjoɓe yahoɓe enen gujja ɓe ɗum kadi ne gouverneur meeɗi ara ɗo wala ko damal ceerno ɗon batu ngu waɗa eyi haala ha gasi Alaji Ousmane Thiam wi gouverneur o amin gulti on affaire wuyɓe gayni jawdi amen gouverneur o wi ayi wonno hoolaɓe gendarmerie o laamu ko gendarmerie durgal no jooɗi eɓe kuccodiri way ko ɓe gonno hoolaɓe o wi duuɓi nayyi ko ngarmi Ziguinchor waddanima kalama sen gujjo amboni mbiɗeni o wi ko ɓuuri haɓɓi tan ceerno balle men jaatikeɓe wallone wuyɓe eyi jaatikeɓe noon ɓen goni wuyɓe sa mofti gujjo ka gujjo anani ɗum noon tinno ɗen en fof laaɓodiren hen kala men jiiɗo ko fewani yo tinno walla julɓe tinnen ballen te ko onon sukaɓe hande poti darade ɗum hande wuuro ngo sono moƴƴa ko onon darto hen son daraki hen tan ko on kala ko loyi hen ko onon looni mawɓe kam golli golle men gayni jeehi laabi mumen heddi tan ko enen tinɗen hen no moƴƴi kalɗon nanodiron pellele fof yo wonto pelle wotere eywa wona wallore Allah e nela ɗum wallore ceerno eywa nden mawɗo so wiyama dawol ceerno hay goto hettako hay goto ta birkaji uddata fof hay goto fof yaha en so nden yinten mbaɗi noon tan pelle tata so ari tawat hay sen ara wallude en barkinor tan kono wona kam en tawa ɗo huuɗo walla en tawa guesa ne sooyi kono hande ceerno ɗum hersini hande ɗum hersini sinɗen hen no moƴƴi Allah wallu yo Allah reen Allah uddori Allah yañu mi weltima e garal mon min duwanima on noon jarama Amadou Samba Lo bamane kadi mi ñaago Allah addu afiya horma Allah nela ɗum yo Allah humpito manggu ko jibina faga fof yo Allah waɗ hen barke Cheikh Ahmed Tidiane
jarama beltima non jarama no feewi ceerno Oumar Diallo ɗo funnague Jama Sifaw en bertima jarama Allah silen sembina e kaɗo haala naftowo rendo ngo naftowo julɓe ɗiɗi wasiyaji payodinɗi ɗi ganduɗa goto kala keeɗiɗo ɗi koma yiite hen hoore mum anda tigui kañum woni wasiyet ɗo kañum ko woni e haaldeɗe kanko eɗen ñagonmo Allah yo Allah jutnu gurdam ɗam wondude jaam e caɗele kesal. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min jetti on kono kadi min jarni on dendagal ko yeɓat ayaw men mo Nangue TV ha yewtere men andu hoorema kanko en jetti ɓe jani bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama.